Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni tikke gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam 13h heedi to dimat to Diagnum e to Fanayi Ndoro galle Allah ko on 13h yoni ɗo e haalirde moɗon Pinde radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heediɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar ene jeeya e gardundi kabaruji meɗen hohoɓe ɓe leydi Sénégal nena keblano hijjore hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko ɗum waɗi goomu ummima ɗo e lamorgo ngo Dakar gam yaade toon to Jidda to Arabie Saoudite gam yewtidde e hohoɓe ɓe leydi Arabie Saoudite ko yewti alahaali hijjore hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom Maymouna Ndour Faye gardiɗo nden ɗon haalirde wiyetede 7 TV holliti wonande maw joƴƴinoyi pelente makko e ñalawma hande o fewnude ɗum e sarɗiyanke biyeteɗo Cheikh Bara Ndiaye ɗum ko caggal nde o suudi konnguli farnude ɗum e makko to Kédougou yuɓɓinama toon CRD gam heblanade ɗum koko yewti e foire international mo Dakar jogorɗo wadde ɗo ete nder lamorgo ngo o Dakar ma en kepto hen cimtol ngol Alassane Seydou Fall musidɗo men joɗniɗen toon to Kédougou kabaruji caggal leydi kam e coftal balli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nena e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni joni piren pacciren jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde radio sawtol ngol ɗo foɗo Almariste villa 92 to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddam Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen demgal Pulaar eɗen puɗɗoro e ko yewti haali hijjore hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom leydi Sénégal ɓen tambiɓe ko yewti haali hijjore ina tawe toon to leydi Arabie Saoudite gam yewtidde e hilifaɓe ɓe leydi Arabie Saoudite ko yewti nden ɗon eɓɓore nde Arabie Saoudite lelnuno ɗum koko yewti haali hijjore ɓe guinnir ɗum tarik Makka ɗum noon fitten ko lawol Makka on ɗon nden ɗon eɓɓore noon ari tan ko gam webtinande ko noon kadi e yawtinde ɗen ɗon golle haɓe mbawa wadde e formalité wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni ko yiɗɓe timmitinoyde e saldu woturu e dinda calli joyyi l'islam ha mbawa wadde ɗum no hannirta niyete gon goomu toppitingo ko yewti haali hajju
te nder leydi Sénégal ina tawe toon to Arabie Saoudite ɗo ɓe jiidi e jagorɗo kalfinal ko yowiti e gueɗe hajju kam e umra toon to Arabie Saoudite ɗo jaɓɓiɓe omo ganduɗa ko kam woni général docteur Saleh Ben Saad Al Mouré wondude e directeur général du bureau des passeports et état civil mo leydi Arabie Saoudite no woni tan noon nden ɗon eɓɓore Sénégal woni leydi ɗiɗo ɓiri e nder dunde Afrique ko ina naata e on ɗon programme ko noon kadi leydi jeena ɓiru e nder windere nde kina naata e nden ɗon eɓɓore ganduɗa kay e darnama guila ma won duuɓi 5 faade hande ma noon ari tan ko ngam webtinande ɓe ganduɗa kañumen goni hajji yoɓɓete ngam ɓe mbawode formalité ji mabɓe no hannirta niyete ɗum bo noon ko miijo heeso ganduɗa kay ko miijo lawɗungo kadi yaadugo e jamanu ngam tan o wawde webtinande dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal yiɗɓe kay ummade toon to Bowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne ha mbawa yettoyade toon to Arabie Saoudite ngam wadde hijjore mumen no hannirta niyete kalen eko yowiti e vote budget hitande ujunnaje 2026 jagorɗo kalfinalo gueɗe nderiyiji kam e nden ka e kisal ɓesguli ɗi wotanama bon muɗum e ñalawma hanki o on ɗon poñ noon tolnima e 220 milliards taw koppareji meɗen franc CFA ɗum koko yowiti e on ɗon boñ mo jagorɗo o anniyi gollorade e hitande ujunnaje 2026 cimtol El Hadj Bassar. Projet de loi de finances 2026 mbu ministère de l'intérieur du Sénégal budget mum tongim temedidi e nogas milliards taw ko koppareji e leydi Sénégal ɗum fof tongi ɗum ko ngam kisal e ndenka leydi Sénégal ina wawa latade no hannettini sa ɓami la sécurité publique ma ɓam e nder budget o kino tolno e 69% du budget ina tongo e temedere e capanɗe 5 milliards taw ko koppareji meɗen ko ngam police ina wawa hisnude ɓesguji ɗi no hannettini rewaten ko sécurité civile 20% du financement sa tongi ɗum tolnoto ke capanɗe 4 milliards koppareji e leydi Sénégal reftaten ko les services de protection civile et la prévention et des catastrophes emblème tolniɗe e temedɗiɗi millions taw koppareji e leydi Sénégal ma tongue taw faten ke ko wiyete ko lutte contre les incidents l'administration territoriale chargée de la coordination des collectivités locales et du développement régional ma heb 7% du budget ɗum sa tongi ɗum 5 milliards pawɗi millions ngaji tati taw ko koppareji e leydi Sénégal ha ari e le volet gestion administration ɗum tongi ke 3% ɗum sa kaymi ɗum wonata ko milliards uji 6 pawɗi millions ngaji 6 koppareji e leydi Sénégal ɗum ko ngam le fonctionnement ko fati e yuɓɓinde sumgoji ha wawa latade ɗum ko 2% sa tongi ɗum ma tolno e milliards uji tati pawɗi millions ngaji 7 e koppareji e leydi Sénégal yuɓɓinde sumgoji no hannit ni taw ko laptude cer temedere e capanɗe 8 millions taw ko franc CFA ma tongo e nder compte commercial de la police ɗum ɗon ko fati alhaali e financement des activités spécifiques ko wayno e ya garta les missions opérationnelles ɗum fof so laamu leydi Sénégal wawi tungude ɗum yiɗi ko ndenka e kisal leydi ndi wawa laata en gummima e on ɗon fannu en kalata eko yowiti alhaali e ñawoje Maymouna Ndour Faye gardiɗo nden ɗon haalirde wiyetede 7 TV kanko noon o holliti wonande kay ma o watta plainte fannu ɗum e sarɗiyanke o Cheikh Bara Ndiaye mo ganduɗa kay suuti konnguli fannu ɗum e makko edino konnguli noon ɗo wi kanko Maymouna Ndour Faye omo jogui ɗum ko wiyete ko passeport diplomatique ko kam ni woni e ɗowde golle ɗum ko yowti e ben yimɓe taw ko dilloɓe e dawrugol yiɗɓe nadde e ngal ɗon on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum woni coalition Diomaye président kanko Maymouna Ndour Faye noon holliti kay wonande ɗin ɗon konnguli wona konnguli gonɗuɗi ko ɗum jeeyi sababu holliti wonde kay ma avocat makko maître Boubacar Cissé ma ya joƴƴinoyde e plainte e fannu ɗum e mo ganduɗa kañum woni Cheikh Bara Ndiaye mo ganduɗa kay ko sarɗiyanke toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal holliti ni wonande e lewru février faade lewru mars e hitande nde ɗon nde gonɗen o waɗino plainte faade on ɗon gorkajo caggal nde wonno ɗum mbokko wiwti alhaali division des fausses nouvelles guel nden ha joni noon on ɗon plainte ala ko jibini ko ɗum jeeyi sababu
o waɗi oɗo pelente ɗimmijo fewde on ɗon gorkajo caggal nde suudi konnguli fewde e makko so en gummima e on ɗon fannu en kalat eko yewti alhaali Khadim Ba mo ganduɗa kay ko kam woni ko itta toon to suudu dumbirdu nawama toon to ganduɗa kañum woni to pavillon spécial ɗum noon ko caggal nde cellal ɓandu makko hokkanimo hedda toon to suudu dumbirdu o tawto yi e Farba Ngom mo ganduɗa kay ine tawe toon to pavillon spécial ɗo ganduɗa ko goto e nokku ganduɗa kay ko darnaro toon to hôpital Aristide Le Dantec ngam jaɓɓade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e dumbaɓe ɓe cellal ɓandu men hokkande ɗumen hedade toon to suudu dumbirdu kanko gardiɗo nden ɗon gollorto wiyetende Lok Afrique Khadim Ba ɗum noon ko caggal nde jayde Seneweb habri on ɗon kabal ɓe kolliti noon wonde kay kanko Khadim Ba o waɗama placé sous mandat de dépôt guila ñande 4 lewru octobre hitande ujunaji 2024 po yuti e ɗinɗon chef d'accusation ngaji ganduɗa kay fawama e dow makko kanko patron Lok Afrique noon kanko noon e wayno namdinoma ko wiyete ko demande de liberté provisoire kono de e gueɗe nden o jaɓanaka on ɗon demande de liberté provisoire. Pindi radio jaltat lamorgo ngo jehen ha ton to Thiès ton noon ko saysayeɓe goni ko jani toon e galle goto ɗum noon waɗi ko ñande jamma alarba beɗɗo alkamisa sanko waktuji 21 jamma on saaha mo rewɓe jaabe ngal ɗon leegal gonno e rendude gam wadde piye mumen caggal nde piyeɗe gasi noon ko on saaha ɓen ɗon worɓe jogitiɓe joguitaji naati on ɗon galle ɓeyi on ɗon debbaji mo ganduɗa kay ko kañum moftata ɗen ɗon piye caggal muɗum noon ɓe kifti ɗen ɗon piye ɓe nawi ɗum teskama noon ɗen ɗon koppareji tawi kay ɗum qimama mo ɗum tolno e million ngaji 3 taw ko koppareji meɗen franc CFA goto e tawanoɓe ko holno gueɗe ɗe jaari ene fammina e wiide ɓe ganduɗa kañum gomi simen janiyankoɓe ɓe Seneweb tottirɓe kabaro wonande kay ɓen ɗon ko damar galle ɗo ɓe jurino haaɓe paadi ha nde batugu gasi ko on saaha ɓe mbawi natte nder galle to e gam namdade ɗen ɗon koppareje caggal nde ɓe jiiɗi nadde galle he won goto e tawanoɓe yiɗino hadde ɓe nadde nder galle o kono de ɓe battidi ko yaltinde e pistolet ko ɗum di sababu on ɗon debbajo kañum huuli ɗaccitiɓe ɓe ɓenni nder galle to ko on saaha noon ɓe dañi fartange fawdi jungo mabɓe e ɗen ɗon koppareje ɓe jaadi hen o wallitama no wonde kay losko udditama gam wawde andude hol waɗɓe ɗen ɗon golle sen gumima Thiès en mbaɗa tabal jeen ha toon to jum caggal nde ɓe gudduno e caɗele ko yowiti e ɗen ɗon keblorɗe e nder jeere nde ene wayno ɗo saaha joni wonaniɓe weltare ɗum ko caggal nde hohoɓe ɓeete mbaɗaniɓe ɗen keblorɗe e nder nden ɗon jeere tawatede toon to commune mo Djoum ɓen hutortoɓe jeere nde commerçant ji ɗi kolliti e weltare mumen e on ɗon fannu Ablaye Ali Pam kanko woni hoorejo commission de la gestion des marchés kanko woni ko kettotoɗen e micro Seydou Mamadou Dia. eɗen daga e duuɓi ɗiɗo foof eɗen mbiya e Allah hokkani en ɗo pirliɗen Allah hokkani en ɗo jaaɗen suturo Allah waɗini en e rewni e juuɗe mairie o ha en dañi duusuji hesi pul hande woni ñalawma mo ganduɗa eɗen totte coftirɗe pour mbaɗen ɗum comme no goto fof yo waɗ ɗum comme no suturo gonɗo galle mum toppiten ɗum laaɓa toppiten ɗum peewa kala garɗo kadi wasa tarade e saro duusuji mbaɗirako pour yimɓe ñaaga kadi yimɓe addoɓe ɗo hankkadi mbalit kala neɗɗo gonɗo e jeere nde yo muftu mbalitum subaka fof oto o maare o toon waɗe yuppe hen mbalitum kala jaam restaurant jaam tangana gonɗo e jeere nde aɗa jogui ndiyam ɗaɗa ruufa ƴeew ruufo e banggue goɗɗo ɗo hankkadi toppite ɓaade ko ɗo woni gueɗal garbinimal saabu sa maahi galle nde ala tarodde ali maahi galle mbo ala wañ on galle hewani judde ma hewani labde ma hewani uurde ɗum noon tinnuɗen moni e meɗen foof yo jaggu ɗum waɗa ko kañum jeeyi yo jaggu ɗum waɗa e denal muɗum yo Allah hokki en naftorade ɗum ko juuti ha goɗɗum e goɗɗum tawa en ɗo le maire le secrétaire municipal et responsable jeere nde fof nen ɗo daari kala baɗɗo hen ko wona ɗum eɗen jogui service aji compétent gendarmerie nen ɗo service d'hygiène nen ɗo kala neɗɗo noon toñƴo laamu ɗum hankkandi wonti hakkude men laamu kala ko waɗa hoto wittinani ala fof hanki mbo yettaka restaurant tangana jibiteri koyngalam huno ko nofuru muɗum mi haalini jomumen ɗo hankkandi hay mbalit jaam mbalit hen ko mofte ha nanon tracteur o ari ma auto ari juppe no mbalito laaɓal ngal kañum woni afo ngalu so ɗo laaɓani kala jaaɗo ɗon kadi rafiji fof duus oɗo gandi woni duusuji ɗum noon tinnoɗen ballude hen goto fof waɗa ɗum ko kañum jeeyi
jagir ɗum ko hoore muɗum duusuji ko ceernaɗi waɗa tati banggue funnague waɗa tati banggue hirnague waɗa wiya duusuji rewɓe e duusuji worɓe ɗum noon gonɗo hen noon kadi wonko mairie o haalde won sarɗiji sarɗidira ɗum kadi wirnani yo waɗiri noon so waɗiri noon enen fof ma en jiihen koye men enen fof ma en pewndute so en gummima jum en mbaɗat tabal jantiroyen toon to diwan mo Tamba Kunda ngaari alli ko wuro tawatengo e nder falde Gudiri toon noon ko caɗele limlimtinde woni ko wurata ɓen finoɓe gonɗon wuro ene jeeya e caɗele maɓɓe ndiyam kam e laabi wondude e masiŋaji e gunoji ɓen rewɓe finoɓe gonɗon wuro kolliti ine lori no feewi e ɗen ɗon caɗele ko ɓuri ko hen tengtude noon ko caɗele ndiyam ɓe mbaɗi erago fewde e ardiɓe leydi ndi nde ballataɓe haɓe mbawa dañde ndiyam timmuɗam en kettoto hen biyeteɗo Aissata Samba Sow ƴetti haala makko ko musidɗo meɗen Ɗaha Moussa Ba. ndiyam ɗam ne sattir min no feewi kadi min ngala masiŋaji gunoji kadi min ngala ɗum ɗo laabi ɗi ne peewani moƴƴani kadi min jiiɗi wallede masiŋaji cokkoji ha e sardiŋeji fof min ngala kadi hôpital amen nen ɗo kadi kañum ni feewani kadi min jiiɗi wallede mo safrirde amen no woɗɗi koma min jaa ɗo ha Gudiri ɗum fof min jiiɗi wallede. holno guurduɗon caɗele ndiyam ɗam? no boniri kay ay somin pini min gooɓi ɓel kafe nde min garti fof ala sara min ñamata min ñarata koye boyli he min ñallata min ñalla horsitade taw min keɓata ndiyam minen kay min guerima min ñaagui hen ballal emin jiiɗi wallitede no feewi emin tampi kay no feewi de o wona seeɗa emin jiiɗi wallede kay banggal ndiyam kay ha e machine ha e laabi fo emin jiiɗi wallede gati emin tappita sirtement kay ay école amen kadi emin jiiɗi wallitede hen emin ñaagui hen ballal gati sukaɓe men ne jiiɗi janggude kono ɓe keɓani taw toɓe janggi emin jiiɗi wallede kadi toɓe janggi. hono no mbiruɗen e nder kabaruji ɗiyete toon to Kédougou yuɓɓinama toon CRD taw ɗon CRD noon fati ko e heblanade ko yowiti e foire international mo Dakar juɓinteɗo ɗo e telamorgol ngo Dakar ene woni tan noon on ɗon CRD noon waɗi ko toon to centre de formation professionnel mo Kédougou e yeeso gardugol Mouhamadoul Moustapha Gaye mo ganduɗa kay ko kanko woni cukko gouverneur région mo Kédougou musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall joɗiniɗen toon to Kédougou tawtornoma on ɗon CRD e Cimtul. ñande alkamisa nogas lewru novembre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko serde mawɗo waɗi ɗo e nder Kédougou toon centre de formation professionnel e gardagol cikko gouverneur toppitiɗo kala ko fate ɓamtare hono El Hadji Mouhamadoul Moustapha Gaye sababu noon wonno ko heblanade foire international barawo toon to Dakar comme gouverneur noon kala ɓeyɗo wittan ɓe ɓe ganduɗa kañum gon service aji ɓurɗi abbade ɗon banggue nder toon langlang gam mbawa wallude ɓeyɗo ɓe ganduɗa ko ummotoɓe ɗo e nder Kédougou yaha toon to Dakar ɓe balɗe hano hatini taw soɓe jeehi ɓe keɓata toon caɗele Abdoulaye Sankare kañum woni secrétaire général de la chambre de métier ɗo e nder région mo Kédougou. yawde ko wala ko stand o bon normalement on stand o inchallah chambre de métier yoɓay ɗum e law quoi parce que mi heeɓi formulaire ji après mi waɗat ɗum remplir après min nulade ɓe heeɗi ɗon ko transport bagage et transport yimɓe ensuite soɓe hewti to ɓe gonata hébergement et restauration par ce que warnaɓe ɓe jaɓata neɗɗo waala e foire donc il faut que mone fof heɓa nokku walla min ɗaɓɓinaɓe nokku to ɓe fonda ɓe ganduɗa kadi min goni ko toon chambre de commerce mo Kédougou kamɓe kadi ɓe gaari ɓe garde keewal ene ardi oɗon set Madi Diakha mbi woni secrétaire général mabɓe omo arta e noɓe jiiɗi waɗirde eko fayata ida andi ane kala yimɓe ɓen yahay hikka men faala vraiment représentation Kédougou wona e banggal moƴƴugal donc fi ɗum min wi hoydo kala il faut heɓa fra sa ala fra kadi sélection moƴƴa par ce que ko région fof wonda wadde représenté e Sénégal kadi par ce que sa yeehi toon ko promotion exportation Sénégal wonda wadde defan donc fi ɗum min wi joni yahoydo kala il faut heɓa fra ko ɗum ɓuuri moƴƴude par ce que ko ɗum ɓe waɗi exige kadi heɓa fra par ce que ko ñamete kala sino yeyede il faut neɗɗo anda ko banggal honɗum ɗi fewna e banggal honɗum ɗi wawima addande cellal CRD ono renni ko ɓuuri hewde ɓesguji Kédounaɓe en gummima ha toon nder département mo Saare hono noon kadi toon to département mo Salimata ɗum fof ko arde hawride CRD o heɗade kadi o haalde ko melma ƴettu hen famuyi haaɓe mbawa kadi heblanade foire baɗowo toon to Dakar Alassane Seydou Fall Kédougou gam pindi radio gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen nder leydi joni en jabanat kabaruji caggal leydi Pindi radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Pindi radio kabaruji caggal leydi pudorɗen koto leydi Niger toon noon ko jangu woni ko waɗi toon e position goto wanda kay wonno toon ko gendarmerie mo leydi Niger on ɗon attaque noon waɗi ko ñande 19 nduɗo lewru ndu gonɗen to préfecture mo Terra tawateɗo e nder
bange hirnange leydi e Niger e wiide ɓen ɓe ganduɗa kañum en goni joguitiɓe kala ko yowiti e nden kay kisal mo leydi Niger ɓe kollitino wonde kay ko ina tolni e nogas taw ko gendarme ko kañumen kay goni ko kawri e ladial e on ɗon attentat mo ganduɗa kay kañum woni waɗi ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni waɗi e boniyankoɓe kollitino noon yimɓe hewɓe kadi e gendarme maɓɓe e keeɓi hen gagnande e ɓen gañiɓe omo ganduɗa kam woni e capitaine mo ganduɗa ko kam ardino on ɗon gunɗon konu ko kam kay ene jeeya e ɓen ɗon gañiɓe kollitino wonde kay werlaji kewɗi duppama toon goɗɗine gujjama nawama ɓe dokkirani noon bilan mo ganduɗa kay kañum woni bilan officiel ko yowiti e ɗin ɗon janguji hollitama noon kam ko ina ɓuura capanɗe joyo e jeegomo taw ko terroriste kamenne keeɓi warede e on ɗon attaque mo ganduɗa kay waɗi toon to banggue hirnangue leydi Niger on saaha kay mo ganduɗa hoorejo leydi ndi général Tiani rewino on ɗon banggue so en gummima toon to Niger jahat to Nigéria woɗɗani leydi Niger toon nene ɓe ganduɗa kañumen goni toon to dewlaji dentude Amérique ñalawma hanki o ɓe joddinoma gam yewtide ko yowiti e alhaali leydi Nigéria ɗum noon ko caggal nde Donald Trump tuumi leydi Nigéria wonde kay hormaki haqqeji ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jeeyaɓe e diine isayankoɓe wonɓe toon to leydi Nigéria e ɗin ɗon wargoji teskaɗe on ɗo saaha toon to leydi Nigéria ko ɗum mbi sababu noon kamɓe parlementaire américaine ɓe jodinoma ñalawma hanki o gam wadde artude e on ɗon décision mo ganduɗa kay hoorejo leydi dewlaji dentude Amérique Donald Trump ƴetti ɗum ko yowiti e on ɗon fannu so en gummima Nigéria en mbaɗat tabal jeehen ha toon to Île Maurice jillu makko e nder dunde Afrique kanko hoorejo leydi France Emmanuel Macron mo tawe toon to Port Louis to ganduɗa kay ko toon woni lamorgo Île Maurice ɗo yindiri e premier ministre mo ndin ɗon leydi kanko hoorejo leydi France e hoorejo jagorɗo mo leydi Île Maurice ɓe mbaɗi déclaration e gasirɗe ñalawma ɗum ko hollude tan ngal ɗon jokkodiral ganduɗa kay nena hakkude leydi France kam e Île Maurice gasi haalaɓe ceer kabaruji caggal leydi joni joni en jabanat kabaruji coftal balɗe. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balɗi e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli eɗen puɗɗoro e Ligue 1 mo leydi Sénégal ñalawma janggo ma wat pottite ɗum koko yowiti e 4e journée mo Ligue 1 leydi Sénégal. ASL mo Rufisque ko kam jaɓɓoto Casa Sport, Génération Foot ma jaɓɓo Guédiawaye FC. Dimanche ma wat pottite eɗen pottite jiya hen hakkude AS Pikine kam e Stade de Mbour. HLM de Dakar huccodirta ko e Dakar Sacré-Cœur ɓe ganduɗa kañumen goni Union Sportive mo Ouakam ma huccodir e AS Cambérène. Sonacos wonata ko hakkude muɗum e Tindéji FC. Linguère mo Saint-Louis ma jaɓɓo Union Sportive mo Gorée. Walidane wonata ko hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kañumen goni AS Jaraaf. Ko noon kadi Ligue 2 ma wat pottide e Samayi ma huccodir e Ndiambour wonata ko ñande aset nde. Thiès FC ma won hakkude muɗum e Guelewar. Teranga ko wonata ko hakkude muɗum e Port. Bambey ma huccodir e Oslo. AS Kaffrine ma won hakkude muɗum e Ñaari Tali. Amitié FC huccodirta ko e Diamono mo Fatick. Saloum FC ma huccodir e Dakar Université Club. AS Douane ma won hakkude muɗum e Jambar nder lon pottal wonata ko ñande e dimanche ndeyete. Kalen e ko yewti e pottite baloje toon to dunde Europe ñalawma janggo ma wat pottite mantinde toon to dunde Europe eɗen ɗon pottite udorten ko toon to Angleterre. Burnley ma huccodir e Chelsea sanga 12h30 15h00 Wolverhampton ma huccodir e Crystal Palace mo Ismaïla Sarr. Liverpool ma won hakkude muɗum e Nottingham Forest. Fulham ma huccodir e Sunderland. Brighton ma won hakkude muɗum e Brentford. Bournemouth huccodirta ko e West Ham. Manchester City ma ya jillu toon to Newcastle United ɗum koko yowiti e Premier League mo leydi Angleterre. Toon to Espagne ma wat pottite Celta Vigo ma ya jillu toon to Deportivo Alaves. FC Barcelone wonata hakkude muɗum Atlético de Bilbao ɓe ganduɗa kañumen goni. Osasuna ma huccodir Real Sociedad. Villarreal mo Pape Gueye ma won hakkude muɗum e Real Mallorca to Italie. Toon kadi ma wat pottite ñalawma janggo o
Udinese ma huccindir e Bologne Cagliari wonata hakkude mum e Genoa ɓe ganduɗa kañum ngoni Fiorentina ma jaɓɓo Juventus mo Turin Napoli wonata hakkude muɗum e Atlanta de Bergame Wolfsburg ma huccindir e Bayern Leverkusen e Stuttgart ma ya jillu toon to Dortmund kono noon kadi ɓe ganduɗa kañum Bayern Munich mo Nicolas Jackson ma huccindir e Fribourg Cologne ma won hakkude muɗum e Francfort to leydi France to nene ma woɗɗa pottite e tati ñalawma janggo o ɓe ganduɗa kañumen goni Lens ma huccindir e Strasbourg mo Mamadou Sarr Stade Rennais ma huccindir e AS Monaco mo Crépin Diatta kono noon kadi Paris Saint-Germain mo Ibrahima Mbaye ma won hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kañumen goni Le Havre jeu de la solidarité islamique Balaw toon to Arabie Saoudite no woni noon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo biyeteɗo Ahmed Faye heeɓi fartange hebde on ɗon médaille ko on ɗon médaille noon woni médaille joyoɓijo wonande kay e délégation sénégalaise ɗum koko yetti e on ɗon jeu de la liberté jeu de la solidarité islamique Balaw toon to Riyad to dowlaji Arabie Saoudite bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe gasi haalaɓe ceeto ko ɗum woni komin kamno tongal ɗon kabaruji ɗemgal Pulaar e ñalawma hannde o en jetti dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade kono jettiɗen rédaction mo Pinde Radio en jetti Seydina Oumar Boun Khattab Diop toon to karalagal ngal Elasaba Sarr to juɓɓudi kabaruji en jettiɗen kalirɗe cenggodirɗe meɗen adi meɗen e kabaruji ko ñalawma janggo wonat soko ken haaji ɗo e nden min mbiya jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pinde Radio Allah jarama on jarama.